Hokkere fulfulde kode radio international abuja heɗitoɓe nangoy domi ta capantati igo'o kilo has ujuneje jowenayi temeɗɗe jowetati sappo mato tiral amen ngal internet www.kode.net hautande channel youtube amen kode tv ima facebook amen kode radio den bo on bawa heɗitaki min dow radio garden hande en nyalde alhamisa tati lewru jowego abru hitande ujunere go'o temeɗɗe nayi capanɗe nayi jowego ko yadata jowi lewru sappo ɗiɗabru hitande ujuneje ɗiɗi nogas nayi nder taskaramji ɗi min taski waddanki on hande min jogi rofotoji ga diwe fere fere ha ton nder diwal adamawa on nanay wigo ɗum foɗi hakkillo ardiɓe inanta sawrowo ardiɗo lesdi Nigeria dow fiji rento amma hidde ko ɗo hon sai mo'itinon jonde gam nanki no duniyaru ndun nyalliri. Hukumawa police en diwal Zamfara wi konoɓe malla halla bale en andiraɓe ila kurawa tiggi malla iri bomje ko mbi'en pettoje pettuduɗe imo tawa dow lawol ɗansa daw diwal Zamfara. Jaylol Aminiya hokki habaru wigo de ɗiɗi bonyanko'en lakuranko'en ɓen tigga pettoje to ɗe mbari yimɓe ko hewti sappo ɗiɗi diwal Zamfara ngal. Horejo laamu leydi Nijar tumi leydi Faranci wallitaki terrorist en malla halluɓe leydi Nijar ndin Abdurrahman Chani halika wakkatire ko o yewti data wondu suudu telebijin leydi ndin. La France est derrière ce terrorisme qui endeuille les familles nigériennes. France kan woni gaɗa terrorisme gonɗo no wara ɓiɓɓe leydi Niger oɗo miɗen jogii dalili ko wana haalaji maɓɓe tan e bindi maɓɓe miɗen cegiliidi wakkati men keɓi wune fuu min burtinan dalilaji ɗin min kolla min kaali ɗum caggal 25 lewru ko mbinomi ko falti faa e gooto warata waɗana ɓiɓɓe leydi Niger ono ko kaani wadde e lusde muɓɓe nden kala ɗowtodiro e ɓi leydi Niger ɗum no kamɓe hoore ɓen kamɓe cappoton neɗɗo fuu ɗo wonno hono to min jiɗi wallirede e hono daguno min mbiri nen ɗum nun ɗum waɗirte faa e gooto leydi fay gootiri waldere fay wootere ƴurata nokku fuu to ƴuri ndo ɗum waldere ko wiyete ONG laamu dawranta waldere fay wootere warata faa wiya ni wonno hon daguno kamɗon wadde ɗum ɗon ka wal kala ballodiro e maɓɓe fof hon daguno ɓe mbiri noon paƴ e dow to ɓe mbiɗo wonno hon to ɓe ballodurta. Nous devons faire nous ce que nous ne devons pas faire. D'accord. Jagorɗo dental ansarullah ɓe Yemen Seyyid Abdul Malik Al-Husi andini wigo nder hitande go'o ɓe njari kippe malla piyanɗe dow lanaje ndiyam ko hewti temeɗɗe ɗiɗi sappo go'o o ɓesdi wigo ngam non joni lanaje ndiyam Amerika ultori tokkuki lawol ndiyam Maliya ngol seni ɓe fuɗɗi suɗaki ɓawo tokkuki ɓawo lanaje ndiyam leydi China ngam faddaki ɓe gila kippol husingol. Sakatarejo dental rento NATO Mark Rutte waggini cuɓaɗo keso mo laamu leydi America Donald Trump dow aniya mako ki doluki leydi Ukraine narra leydi Rasha. Mark Rutte wolwika wakkatire ko o yewtidata jaylol Financial Times
o wi to ni ha Donald Trump doli Ukraine waɗi sulhu malla narri e leydi Rusiya wala sharaɗi fottitinki nden ɗum laati Rusiya mari bote narral ngal to nden bo Donald Trump on wala e andude no heɓai ludanko en hesɓe kerol ko heɓa wonɗon nder kubaruji amin ɗi jemmare nde. Joni min pitanai rufotoji ɗimin taski waddanki on jemmare nde. Ha ton nder diwal Adamawa ɗum foɗi hakkillo ardiɓe inanta sauro ardiɗo leydi Najeriya dow fiji rento Malam Nuhu Rubado dow ina gwamnajo diwal Adamawa man mari ha ɓesduki lamlamɓe dondonu nder diwal ngal. Wakilijo kode mo diwal Adamawa Awal Bobbo hirdi e Alhaji Husaini Gambo Bello horejo huɓɓirde nde kajanoɓe ima jahal yeso diwal Adamawa ngal. To arandene bismillahir rahmanir rahim a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim mi fuɗɗiri be inde Allah mi timmina bo be inde Allah. Ko gwamnati ɗo yiɗi waɗugo ha dow waɗugo lamlamɓe na kanjum on dami talaka ba. Ko woni to a lari ko fe'i ha Kano gwamna wailiti hakkilo himɓe ha dow lamlamɓe ɓe ɗo haɓa ha dow mere wala waɗa ko yiɗi. To a lari je Adamawa mi hollai ma misalu guda tati yoga nai je ko oɗo ɗo yiɗi waɗugo ɗum fewre on. Go'o mai ni a lari ko fe'i ha Mincika mo ardinta Mincika Allah hosi yonki mako ha jonta bo wala hakimi ha Mincika. Ɗiɗabre mai to a lari ha Maiha ɗo himɓe roni daga mama nde baba maɓɓe mayi o waɗi duuɓi 50 ko 50 ko e jego 50 Allah hoyi yonki mako sai ɓe waddi goɗɗo fere ɓe wati mo ha dow laamu mai da himɓe roni laamu mai yaadi kiita jonta mauɗo kiita Adamawa kanko on waɗi kiita mai justice ko ha lordship Hafsatu Abdurrahman. To a lari Hafsatu Abdurrahman ɗo o waɗi kuje mai waɗi nayi ɓe waɗi appeal bo tabbitini kiita ko Hafsatu ɗo waɗi. Ngam majum gwamna ɗo waɗi duuɓi 5 ha dow laamu o tabbitinai ko kiita ɗo tabbitini ko waɗa appeal. Bo albashi maɓɓe waɗi lebbi 16 ɓe ɓai albashi. Bo wodi himɓe lebbi 15 meji milla en yoɓaɓe hakimi fere ma yoɓaɓe. O waɗi bo o heɓi hakimi bana 4 o ɓeddi amma o waɗi lamlamɓe on bana dabare on ha o holla nda ko yiɗi o waɗa. Ha Yola o waɗi hakimi Nasarawa Abba be nanta hakimi Karewa. Ha nder maɓɓe wala o mari office sakkonta ma ɓe tabbitina kanko ɗum hakimi na ko na hakimi ba. To a lari to goɗɗo vi yiɗi waɗugo kuje kam kanjum on damuwa amin na himɓe lamata ɗo kam ko aibe maɓɓe nane ma o taske on o yiɗi o haɓa on be himɓe ha o do'i zaɓe o do'i ha Ganye o do'i ha Yola o do'i ha Mubi. Ngam majum to a lali lamlamɓe amin ɗo ɓe 8 on
ko hauti hala wodi hala mai ha mi do'ugo yeccamal cuuɓi bo be ko larini laamu wallahi gonɗum wodi hala mai ha to Sanusi kan ko hawti mo ganduje be Sanusi na hala siyasa na ɗum siyasa on ngam majum wala hala to a ɓedde kam yuɓe hakke maɓɓe lalle a waɗi himɓe nayi wala office a waɗi mai jimilla wala ceede a tabitini aɗo mari hujjaji dow waɗi ha mi yecca ma ɓuri a poyay jonde ko heɓi ɓe fewi ha min cika hakimi ɗo kam wodi hakimi jonta ha min cika na ko wodi hakimi ha mai ha duuɓi noyi o lammi duuɓi 6 ɗo kam to vindo waɗay kam hanay kam ko waɗana ngam vindo ɗo ha laamu on ɓe waɗi ɓe watta kiita vindo jippi kiita tabiti hani kam ko ɓo tabbiten ngam ko waddi ma koral mako ɗo ɗum kiita on ngam majum fewre on wodi ko yiɗi o taktara himɓe on ɓe laara heɗi feere haala lamɓe ɓe no kuje feere wanda ko watta ma heɗi feere amma haala mai ɗum fewre on ɗum mai hani laamu tammi lammine ko balɗe ɗo to Allah waɗu to ɓe waɗi ni min nanay belɗum ngam ɓe tokki kiita amma duuɓi noon ɓe waɗay duuɓi mako 6 o yiɗi jippugon ha o waɗa banɗo ma bana o tabbitini haala mai ngam o heɓa laawol on waɗa ko yiɗi waɗugo mai ha a laara o yiɗi waɗugo min cika be nanta Madagali o yiɗi waɗugo bo ha ɗo daga Hon Gombe Son Gire ha Diganye bo o hosa ma bala be nanta Jada kanko on waɗugo amma a laara to a laari Demsa ɗo mari lellamɓe 2 kanjum on Murumbula be nanta Maɓata Numan ɗo mari ha Maɓacama Guygu ɗo mari Nunguraya Shelen ɗo mari Amnan Shelen woɗo bo ɗo mari Ganwari nda je Mubi nda je Yola ɓe 7 on to ko yiɗi to Allah rene laaruko ko a wiyata ko nandi banni ha darnde ma dow ardiɗo Adamawa Concerned Citizen huɓɓirde ɗum hajinta diwal Adamawa wodi jabruɗe feere ɗum on kosi onon bo dow ko laarani mi hoosay mi arti mi vindini majalisa mi yaari ha majalisa mi yaari National Security Advisor mi yaari na DSS be nanta Commissioner of Police bo mi yahan kotu be mako ngam ko waɗi ɗo wala hujja watta ay o wara o holla amin ko hani ɓe yatoɗo ka o yoɓi ɓe na je o watinayi ɗo kam ha to office maɓɓe woni ngam to a ƴummi a wiya to jonte mi yahan Nasarawa Abba ha to office hakimi woni je ɓe waɗini mo to wi a yahan Karewa ha to office mako woni je ɓe waɗi ha Madagali be Mubi ɗo ha to office maɓɓe woni ha to mai jimillaji je maɓɓe woni no ɓe yoɓi moye yimɓe woni ha toɗɗon kam ko ɓe aybi maɓɓe minin kam min mbimo min yiɗi laamu na moye o yiɗi laamu ceede ɓe hokki mo ɗo o sendina yimɓe e go ɓeddugo laamu ndon waddan jaali yeeso ha diwal Adamawa a joga hakke goɗɗo a wiya yaal yeeso ha toy je ɓe waɗi ha Kano kam ɓe nyiɓi saare ɓe vo'itini ɓe soodi motaji ɓe timmini pat ɓe waɗi lanɓe guda 4 ɓurti gotel 3 pat ɓe sankiti Abba yehi wiya ndaɓe majalisa waɗi je ko waɗi ɗo ɓe tabbitini amma majalisa warti bo fisti ko ɓe waɗi mai nonno ɓe barde meɗi waɗugo malla ɓangi daraja mako laamiɗo on tan mari first class pat ɓe ɗo mari second class ɗum boni on wartini ɓe first class jeɗiɗi mai ngam maƴo wakkati mo Allah ina Allah yaabi mo laamiɗo Adamawa Dr. Aliyu Mustapha Allah hokkumo aljanna wakkati mako on ɓe waɗi amma a laaray mal o meeɗay vurtugo waɗi kuje feere seɗɗa ngam majum ma miɗo mana ardiɗo lallamɓe sarki musulmi wato Saɗa nde 3 Saɗa Abubakar nde 3 ko o watta ɗo min nani belɗum o wi ɓe hulata gomnaji ngam kamɓe on wari ba a suɓi a dillay kamɓe ɓe ɗo jooɗi sei wakkati maɓɓe to woni ngam majum mi ɗona mi yetti mo minin bo min ɗo ɓaawo maɓɓe min haɓay be sembe amin be jungo amin be jiba amin setto min tabitini mo waɗi lalatugo amin gargajiya pat min yardatako ngam min yiɗa hafre min yiɗi jonde jam wala gomna mo warata be anniya ngam sendugo ko hawla wala quwwata illa billah darule gomna do e zaɓe pat mone may ɗo ha ɓernde mako wala ko wattako ɗo laara to waɗi kam haaje mako on huuɓi alhali ma hoje mako ma huɓatako waɗi banni o dillay o wari o vasmita o laara to o lorata bo o laara himɓe to on
komai to o wayliti ɓaawo maako fa hotoji no ha maako ɓe dilli ɓe accima ɗo kanko mo o dillay ɗo be balɗe ɗiɗi kanjum on luttinimo fa duuɓi ɗiɗi kam ɗum balɗe ɗiɗi on ay ko lutti kenan noddanduma haragare noddatuma haragare ni miɗo yola lamlamɓe amin most especially lamiɗo adama docteur barkindo aliou moustapha ardiɗo tabbitkal kulaku duniya be nanta lamɗo muubi be nanta lamɗo ganye be luttuɗum lamɓe may ɓe waɗa muñal wakkati on minen bo min ɗon ɓaawo maɓɓe caka min be Allah min lorata min doggata sey bo on tabitini bo min yaari nder majalisa laara ko fe'i ha Kano laara haala to ɓe wari haala ittugo keerol kanjum ma tan na jonde jam sakkon ɓe wi'a ɓe waɗa lamlamɓe guda 3 ko 4 ɓe a limti ɗo pat ko hunde ɗo fuɗɗi ɓe bolway kamɓe wala ko laarule min ɗo ko shafi yimɓe adama on mi volata hay lamɗo fotayi vurta yecca kuje ɗo ɓe gonga ko na ko ɓe yiɗi ko yiɗa a'a minin kam min laari duuɓe 1,100 noon laamiɗo adama ɗon mon canji mon ɓeddi wakkati laamiɗo aliou moustapha watta hakimi en ɗo mo usti mo ɓeddi an a wari a jooɗi ha dow kolal tan minin kam min addata irin ɗo bo min yeddata Allah arndi ngam majum ko min yiɗi ni min ɗo yala bo mo yiɗi adama pat be jonde jam mo yiɗi adama pat be hawtugo hoore be ko'e amin ta yarda ko ɓe watta ɗo ta goɗɗo wara wi'a itte kujeji mako ha ngam o yiɗa a'a o hokka amin ko hani hakke amin o waɗina amin je ceede amin woni ha mako. Assalamu aleykum. minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini Kode Radio International kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. ha nder diwal Jigawa bo fulɓe sawrama tokka laabi kanuɗi ngam selana kuuɗe kulniɗe. Wakilijo Kode Radio e TV Sale Umar iga dutse lildo yimi rufotol ngol banihi. Waggini fulɓe inen e babaji sukaɓe nanka hakkilanki sukaɓe dow ko shafi ilmu dina islama ngam ɓe mauna dow lawol dina no hani. Horejo kawtal moggal KN fulɓe ga lesdi Nigeria yebre diwal Jigawa Comrade Isa Abubakar Birnin Kudu waɗi kinodukikin nder kuuɗe jahangal maɓɓe dow fillutuki e fantinki bandiraɓe fulɓe ko woni wajibu dow ilmu ɓiɓɓe maɓɓe ko ɓuri ma ilmu dina islama. Comrade Isa Abubakar yecci wiki hani modiɓɓe fulɓe ummo ndaro dow ko ɓe mbowi wakki nder fillutuki bandiraɓe alfalu ilmu dina nder jonde duniyaru ngam kanjum wati jomirawo tagoyɓe dow majum. Mo wi hani fulɓe mballito ko'e dow findinki ɓiɓɓe ko woni dina ngam ɓe ummo dow majum. Comrade wi wori fulɓe yo gaɗa ko ɓuri ma fulɓe jottoraɓe ladde fi ko shafi dina islama. Wanki dina islama fi mawɗum ko tefoɓe peshari Allah kuwanta wala jemma wala nangi dow majum. Debbo gomnajo diwal Jigawa Hajiya Hadiza Umar Namadi e nder iriɓe tagaɓe gam ɗon tokka fulɓe bigeje mu'in mahanaɓe julirde gam nanka julde waktu jowi ɗum Allah resi wajibu dow maɓɓe. Fuɗɗuki mahukki julirɗe lawol fillutuki fulɓe dow ɓe ngata hakkilo maɓɓe dow findinki sukaɓe maɓɓe ko hani nanka wakki gam ɓe pama dina islama. Debbo gomnajo on ɗon yecci wiki mo ɗon maha julirɗe don gam mo jippina tedduɗum gonɗum dow gomnati ko shafi ilmu ɓiɓɓe diwal Jigawa. Yiki niya yerijo gomnajo on foɗi hakkilo sukaɓe kay'en fulɓe ummi dari gam yiki hawti koppi dow janginki fulɓe dina islamu gam heɓki geɗal mangal nyalde darngal. Dina islama kanjum woni dina ɗum jomirawo lildoyi annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam waddana tagaɓe duniyaru gam jippinki ko laati wajibu ɗum Allah wi dow maɓɓe. Sali Umar, Kode Radio International diga diwal Jigawa.
heɗite Kode Radio International ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe. to ni on woytu kubaruji ɗin iri hotoji warani on iga Kode Radio International Abuja. Joni min pitana e taskaramji ɗi min taski waddanki on jemmare nde. Aranda taskaram ka irfi fulfulde taski min gaddanta on iga Kode Radio International Abuja. Keɗite jam. Faggudu e ɓamtare Afrique. Abdoulaye Dikko. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon e jaam on calminama on jettama kala hen ɗo mbawɗon tawede e heɗade o wakkati nde yewtere faggudu e ɓamtare africa. hannden yewtere men nde ana fawi e dow ndema kajuje ɓe mbi somoje jeygu mum fa e yettade e yoga e ko waylititte e leydi Guinée Bissau. ndi leydi Guinée Bissau ana jeeya e leyɗe ɓurde fof remude kajuje. ɗum noon e tawede tiɗalaji kewɗi ana ngoodi e banggal remoɓe ɓe e banggal dow wayloɓe somoje ɗe min jewtidi e yoga e mabɓe. ni woni mbaadi yewtere nde bisimilla mon. capan e jeenayi e ley temedere ko Guinée Bissau yaltinta e yeeya caggal leydi yo kajuje mbiyanna somoje ko ɓuri hewde ko naɓete tawe waylaka seeɗa e ko heddi ko waylitete yeeye e ley leyɗe seraje ɗe. jon kuwa ɗo yo joguiɗo gollire waylore kajuje e seraji Bissau. kiloji na tonoji no foti mbawɗa waylude e ley ñalowma na lewru fof. so castagne ten si tawi kajuje no woodi mi wawat hebde conteneur lewru kala ɗum foti e tonji 10. joni miijo ko jelu ɗum wonta e nder hitande kono caɗele fi angal kajuje ɗe waɗi ha jolɗe ɗe ɓe tusta wadde famodiral e gollirde ɗe saabu hulde wasde teddinde aadi ndi walla kawral ngal. e heɓugol kajuje ɗe wakkati ko e juuɗe ndemoɓe ɓe mi sodata e wakkati ko e juuɗe fedde remoɓe ɓe mi sodata no alhaali o tawra tan. hitande feƴƴune nde ko 50 CFA walla 60 CFA men sodiranno kilo kajuje ɗe kono hikka coggu ngu no ɗuuɗi walla no satti sabu kilo no yeeye 140 walla 150 e adan ɓe wino wondema kilo ko 60 e ko fawi yeeyirte kono balɗe 15 caggal ɗum coggu ngu ɓeydi ɗum aadi caɗele e golle amen o. si tawi ɓeydike ka remowo coggu kajuje baylaɗe ɗe kadi ɓeydoto ko ɗum noon laamu ngu foti wallude keɓal kajuje ɗe e neware no Côte d'Ivoire waɗirta ɗum ni. joni si tawi a yeeyi ndemanteri ndi remowo o hollira facture ji ɗi e on saaha o heɓat but 10 e kilo yeeyaɗo kala kono wona noon min mbaɗirta ɗum ka amen ɗo e ɗum saabi caɗele e golle ɗe. hono henna keɓirta ko mbaylitata ko e remoɓe ɓena e baale remoɓe hono hen jaati gollidal hakkude moɗon worri ko producteur ko coopérative aywa haala gollidal na gondal amen mi wiyata tan ko kalis sabu hoolare heddaki foti duuɓi 29 gila mi fuɗɗi gollude e waylude kajuje ɗe ko ɗum waɗi miɗo andi nokkuje reewo e worgo leydi ndi to mi wawta heɓude kajuje moƴƴuɗe kono kala to yaata ko be naɓora kalis sabu gollidiɓe ɓe ko e juuɗe remoɓe ɓe ittata kajuje ɗe ko ɗum waɗi ko be keɓa kalis so heɓa kajuje ɗe paaleɗa e ley o usine golloɓe hono foti joguiɗa pour production ko golloɓe nayo mi jogui ɓe ana ngoodi e hitande nde foof si tawi golle ɗe heewi mi ƴetta golloɓe woɓɓe e saaha ɓe yaha ha yimɓe 150 walla e saaha ha yimɓe 160 kono 100 e mabɓe ko rewɓe no yiyirɗon ɗum ni ko rewɓe ɓe ɓuuri hewde worɓe ɓe 90 e nder 100 golloɓe am ɓe ko rewɓe. joni kwade ko mbaylitata ko hoto e hoto jeeyata ɗum e kasen hoɗum jaati woni yala maɗa janggo e janggo. yiɗiyam e alaji ɗi joguimi mi udditat nokkure wonde teddinode sarɗiji adunaru ndu foof ko haɓɓoli e baylal kajuje tawi sarɗiji ndenka taaridi no teddina e on saaha ka mi heeɓi jamiroje naɓude Sénégal Maroc e ko way noon kono naɓude ha leyɗe Europe tafon ɗum wodani. tiyab maɗa jon kuwaɗe Elsa Batilamango yo goto e golloɓe e le o usine an ɗum no foti gadɗa e ngal gollal hono alhaali o worri.
mi fuɗɗi waɗude ɗe golle gila hitande 2012 yaade hitande 2013 so min gari subaka min puɗɗi golle ɗe fa kikiɗe min jippoto jonin kay seeɗa seeɗa komin keɓata ɗum min ballitorto hoɗum jaati sembini e golle ma ɗo ko ñallata e waɗude ɓiɓɓe kaju woɓɓe mbiya ɗum yalage ɗum min cuɓata so ɗe burtinama e machine min cuɓa ɓuruɗe fu woɗude min gaɗa sengo oñiɗe walla bonuɗe seeɗa ɗen du waɗe sengo kam ɓoytu so on ƴeewi on jiyan no mala SS W L si yalage fu no wodi ɗo waɗete lobbe ɗen gaɗe sengo haya keddiɗe ɗen du gaɗe sengo ɗum fu no wattade golle ɗen moƴƴa hono keɓal ngal worri no foti mbawɗa heɓude e ley ñalowma no min golliri tan min keɓirta limore dartinande wala fa wi'e fodde ni joɓirteɗa kilo goto mo cuɓuɗa fuu buuɗi 50 yoɓeteɗa so a golli fodde kiloji 10 lima 50 laabi 10 so ɓuri noon du keɓal maɗa amma mawɓe golle ɓe itti happo kiloji e ñalande kala gollowo fuu hana ɓurnude kiloji 9 no gollirɗa fuu a wawa diwtinde ɗon ɓe gaɗi noon heɓa golle ɗe moƴƴa so wana noon woɓɓe kaybatako won fu nafoore nde keɓuɗa e ngal gollal nafa on heewa sanne sabu ɗum min jogorto koye amin min joɓiɗa l'école sukaɓe amin wakkati gomma ɗon ittata ballira e joom galle maɗa so tawi bawɗe muɗum heewa ndele no tiiɗi sanne fofo maɗa Elsa Batila Mango ɗo joni keɗoɗen yoga e remoɓe ɓe ɓen du jogiɓe noon tiɗalaji mawɗi ko haɓɓude e ndemal ngal e jeygu ngu Ousmane Embalo moɓani en haalaji maɓɓe ɗi rawane pindi kajuje ndi yakkino woni kajuje ɗe pindi ɓuyi kono ɗe mbawayani jibinde ko hanno noon ha pindi ndi yakki ko fi sollaru arno sollaru ndu ñappi e dow pindi he yakki pindi ndi ɓuyi wona seeɗa e hawri dula o yoori ha ɓursi ko ngon yooro noon addoyi kala sollaru ndu he yooro ngo pi battodi pindi kajuje ndi yakki pindi ɓuyi kono wawoyani jibinde pindi pi yoori rowani kajuje ɗe e jibinani buy awa presse o fuɗɗori ko 50 yahoya 50 daroyi ko 50 woni noon kala ga o min jiyani codoɓe woni joni Sénégal maaro ko woni joni ma men lummina kajuje ɗe Sénégal kajuje ɗe mayoriya o min padi ha min ngoɗi min tawi kajuje ɗe lummina ɓuuri hewde ko lummini kajuje ɗe Sénégal a taweedi maaro ko yaha soda ɗon kilo maaro yahoy kala ha temedere presse o to wani woni ko ɗum woni hakkude nde ɗo kajuje ɗe mayoriya o fi lumbu gonɗe frontiére o fi lumbu Sénégal ha fi o ñamere joni ko ɗum woni ko ɓittini men ɗo so hiɗa yohiran presse o haalte kono yettorako ko wi'a ko ɗum ɓittini men muraadu soɓeɓe e leyyi ngol luumo gollere pamare e bankuji Bisawo Elijana Fastino waddi yeyude jarama moƴƴiniraɗam kajuje ɓenna yalage somoje no moƴƴinirɗa ɗa jaram jus de pomme de cajou ɗum ko jaram moƴƴiniraɗam kajuje fa ɗum waɗe min gulliran ko wiyete ko gelatine jonnon fay hunde wala hen ko produit chimique so min ɓami kajuje ɗe min ɓilan fa ndiyam muɗum heɓe caggal ɗum min gaɗa hen gelatine o wallan ɗum laaɓa itta tuuni ndi fuu très clair hono gollirde nde worri to nde woni no golleji ɗi jarata Elijana Fastino mon entreprise c'est moi et mon fils gollirde nde min e ɓiɗɗo am gollata e mayri mi ala bawɗe e o saaha mawninde gollirde nde mi wala ɗu bawuɗe ɓamude yimɓe woɓɓe e ley galle am gollanmi min e ɓiɗɗo am ko moƴƴina fuu min naɓan e ley ɗo ñamduji jeyete na jippinirde hoɓɓe na du e ley lumoji to koosi ni mi woni e gollirde e o saaha miɗo yiɗi noon heɓude mballa ha gollirde nde mawna e ɗum wawi wallude yimɓe heewɓe keɓa golle yeeru sukaɓe pour le jeune ko tawi kiɗa tammo e yimɓe ana jiɗi ɗan jaram moƴƴiniraɗamma yalage les gens aiment mon produit parce que j'ai fait la distribution yimɓe ana jiɗi sanne ɗam jaram miɗon naɓa ɗam sanne e ley jeyirɗe ñamdu jippinirde hoɓɓe e luumoji e ko taskimi yimɓe puɗɗi andude jaram ɗam e weltade nde wonno mi hulliti torra fuu ala e yarde ɗam jaram moƴƴiniraɗam kajuje sabu fay hunde ala e majjam ko woni produit chimique e ɗam laaɓi prend mes produits sans aucun problème a jarama Elijana Fastino
tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde en gari e timmode yewtere nde on jettama e heɗogol moɗon lobbol dokke miijoji mon e whatsapp e dow kowal 221 capanɗe jeɗɗi e jeegom temeɗe jeegom e capanɗe nayyi e nayyi 12 e capanɗe jetti e ɗiɗi oɗon mbawi du heɗitade yewtere nde kala hen nde jiɗɗon e dow hello facebook RFI fulfulde na e dow ff toɓɓere RFI toɓɓere fr tedduɓe heeɗiɓe yo en ji jeɗɗira warore. RFI fulfulde on jarama joni da taskaram jawleru modiɓɓe hawtande modibbo aliyu abubakar yamal tudeba diwal gombe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير الأنام نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله. to na farko ni en ɗon getta jomirawo ceniɗo jemu tagi fuji takɗo en koddiran ɗo en warki suudu gidan radio ndu Joel FM Gombe wato nangam komi sai ngam wolluki dow diina hanka diina bo nane ma wajibi julɓe ɗum wolwa ko ɓe andi ɗum sittinora ɓe ko ɓe anda bo ɗum wi'a ɓe wono jomirawo ceniɗo wi'i wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin siftinora ya rasulallah siftinorki kiki ɗon nafa yimɓe mumini en Allah latti e nder ɗon to gikku ni wato laato neɗɗo misali ayi ɗum ɗo wiya neɗɗo gikku makko woɗa o bo gikku makko boɗɗum to gikku no woɗirta laato neɗɗo tokkake o rewi Allah o huli Allah o daranake mana hakkunde mako e Allah o toñaki goɗɗo toñaki mo o yarata yare o huɗata goɗɗo o fiyata goɗɗo wojjanta goɗɗo to ɗo ɗon wonta gikku mako boɗɗum to nden bo to laatake sey laati o gujjay o huɗay goɗɗo o fiyay o nyo'ay goɗɗo to o bo gikku mako woɗa ko bo ɗum haɓɓay waɗa janaiza o yahata haɓɓgitegal o yahata to o yima yimɓe o lontaɓe hometaɓe hokkataɓe daraja Allah hokkiɓe to ɗo hanjum wonta gikku mana boɗɗum e ɗum woɗa. Nam to Allah rene en ɗon ni bolwa e dow haala a wi ko wiyete gikku to ko wo'inta gikku ɗum kam ko inta ɗum ni bano mbiɗen kuuɗe boɗɗe hanje mbo'inta mana gikku neɗɗo laato ɗum boɗɗum wato laato o kewtaranto yimɓe mana o waɗana ɓe ihsanu goɗɗo gorko yandere wonde annabi sallallahu alaihi wasallam e foofa sai o wi ya rasulallah dallani ala amalin iza qumtu bihi dakaltu janna ya rasulallah bilam ne wato mi ɗon nana haala gikku boɗɗum ay marɗo gikku boɗɗum fuu wato na sai aljanna nden bo aljanna ka mi ɗon nana ka woodi ko ñaame ka woodi ko yare ka woodi bo wato ma'ana wala mettuki ɓernde nder maaka neɗɗo ko yiɗi fuu ɗum ɗo e aljanna sai ngam majum hollam sai sukajo no ƴami annabi sallallahu alaihi wasallam o ya rasulullah hollam ni atal ngal tokkaymi mi natta aljanna sai o wi kun muhsinun o wi to laata mana a kewtatantoɗo a woɗɗinayi ma'ana fiidiji maɗa kuuɗe maɗa laatoɗa gikku boɗɗum sai o wi ya rasulullah kayfa alimu anni muhsinun ta atal ngale tokkaymi faama min ɗo gikku am boɗɗum bo mi kewtatantoɗo yimɓe annabi sallallahu alaihi wasallam wimo to o wiita saljirani ka hoƴama ma'ana wato makwabci en maɗa fa in heddiɗa e maɗa ta yehi ƴamiɓe wato ɓe mbiyete gikku maɗa to ɗum boɗɗum to sai o wi fa in qalu innaka muhsinun to annabi sallallahu alaihi wasallam sai wimo to ɓe ta yehi a ƴamiɓe sai ɓe mbima an ɗo wato a woodi gikku boɗɗum a woodi kewtatawa to fa innaka muhsinun har waje jemirawo ceniɗo a laataki gikku maɗa boɗɗum to no heddiraɓe maɗa ɓe keɓtata gikkuma boɗɗum to Allah hokkima deidai ko hokkuma koda ɓe dokkatama bano annabi sallallahu alaihi wasallam wi'i wato waɗi man harramaka neɗɗo o haɗima an bo Allah hokkima sai dokkamo koda o ɓurima ceede la ay nyande go a heɓa hunde wonde nde ko hunde koɗayi misali ba a'a won ceede hanko o ɓuri sembe ko o ñaama o ɓuri ko kaye ñiiri kaye li'o to sikina sen jehoɗa ngesa karkashi ma woɗi sen gosiɗa gaddanɗamo awrana belɗum ko bacci ma ko heɓi goyɓe ma ko mongol goɗɗum dokkuɗaɓe ko bo a'a ma a ɓuri hediraɓen to shikenan e misali ba layha gonɗen ni sai layhiɗa layhari maɗa sai ko fiɗa layhiɗa gondi bo sai kendanɗaɓe ay gikku boɗɗum ɓe seydete bo to nden ko bo a'a ta wurtake a sirminantoɓe a homnay ɓe to goɗɗo maɓɓe yamɗa a homnay ɗum a wallay ɗum deidai ko mbawata walluki to ɗum pat ɗum gikku boɗɗum annabi sallallahu alaihi wasallam to hediraɓe waɗa sedrake ma non ni to har waje Allah fa
alatake a neɗɗo ma'ana wato mo gikku boɗɗum to fa in qalu innaka musinun to bo en mbi'i wato an ɗo na a neɗɗo wato kewtoranɗo ɗo jama'are a wala gikku ma kalluɗum to lalle fa innaka musirun hawa jomirawo alatake ma'ana mo gikku kalluɗum to no bo gikku kalluɗum waɗi hanjum wonta misali wato a woodi no ballitirtaɓe les maɗa hediraɓe maɗa sichelɗa walluki ɓe goɗɗo walay nyamayi goɗɗo nyallay nyamayi goɗɗo wala ko ɓorno goɗɗo wala ko suuɗu ko woɗɗinamana ɓuuru muɗum waɗa katango ko dangare misali an mbawa wonno gaɗa to ɗo sey balla ɗum to ɗon a waɗi gikku boɗɗum amma sey celiɗa to selake gikku maɗa woɗa ko bo a wurtake ndara yimɓe gaɗa kam woni tare jaɓa caaloɗa a wolwanta goɗɗo a homnirta e goɗɗo to ɗo gikku maɗa na ɗum boɗɗum hanjum watta neɗɗo ko nanta fu to laato joddake e hediraɓe muɗum e jam waɗanaɓe kuuɗe kalluɗe ñoranaki ɓe ɗawayiɓe ko Allah hokkiɗum annabi sallama ñande goo o iza ɗabakta marqatan to o wita misali a defay gote ma'ana gote wato nga'a ngaɗaten e ƙauye ko e folle ko e goɗɗum nini to sai o wi to ɓeddu wato ndiyam ta ɓeddi ndiyam e gote ɗum to fa addi jirana kase dokka mana hebbiraɓe maɗa ko waɗi annabijo wi'i gote ma hanum ɓuri famɗuki ay na ɗum ñiiri na ɗum malori na ɗum kusel a gote ma hanjum ɓuri famɗuki a defay ɗum to ɓedda ndiyam ngam dokka heddiraɓe maɗa to ɓe nana e ɗum uura e ɗum weli bo a hokkaɓe ta haɗiɓe ni to kadi ɗum hanjum wonta gikku kalluɗum Allah bo rena julɗo Allah fuu ngam ñande goo seydna Umar karamallahu wajhahu o laatake nde jummare waɗi fuu wato o hissay mbeewa to hissinga bo o woodi makwabcijo mako keddo mako goɗɗo ma'ana yahudenkejo to sai o wiya ɗum hoosha kusel ɗungel nder maga sai ɗum yaranamo ngam hulki ñande janggo to kedirama ko on wara ƴama mo hakke ma'ana hakke muɗum annabi sallam bo wi'i neɗɗo fuu to ɗon jooɗi e gelle ɗon ɗo wondi yimɓe to fa yimɓe ɓe woodi marɗo hakkeji tati woodi marɗo wato hakkeji ɗiɗi ɗi wato hedduki kenan woodi marɗo hakkewol gotol moye mari hakkeji tati wato muslimun laatiɗo julɗo laatiɗo bo akun bandirawo maɗa jarun makwabcijo maɗa to hanko woodi lahu salasatu huquqin o woodi hakkeji tati ɗi Allah ɓili dole dokkamoɗi to bo ko a laatake o julɗo muslimun o julɗo jarun bo o makwabcijo maɗa to hanko hakkeji makko ɗiɗi ko bo a wato o kefero amma bo o laatake na o julɗo to hanko bo hakke mako go'o to ɗi fuu ɗum ɗon dikku boɗɗum ko da o kefero o ni annabi sayyidina Umar man o wiɗen o laatake o woodi makwabcijo bo yahudenkejo dina ɓe naago amma nde o histi fuu annabi sallama sayyidina Umar nde histi dabba nga sadaka nga fuu sai ɗum hoje sai ɗum yaranamo ngam laatake gikku boɗɗum ɗum yiɗi bo tokkoɗen ko sabba en ɓe ngayi ko annabo en ngaɗi to ɗon keɓeten wato en ngaɗi gikku boɗɗum en ngaɗa gikku kalluɗum na neɗɗo wara suuɗa ko mari yaha ñaama hanum tan to ɗum shari'a haɗi ɗum na ɗum ɗon nder gikkuji wato boɗɗi nam Allah rene neɗɗo aran ma ba mbiɗa ni gikku muɗum ɗum woɗano to sai joni nani findinore ko bo ma nani waasi sai woɗɗitini gikku muɗum hundeji ɗi waɗuno ɓe ɗiɗi kam caaliɗi no ɗi gontiri e muɗum haro jomirawo haro jomirawo ni neɗɗo to ɗon huwayno kuuɗe ɗe mboɗa sai o tuubi to ay jomirawo gafurur rahim wato o yafanto neɗɗo ko saali to na ɗum laati bano ñamande to oɗon tokka goɗɗo hanjum ma na ɗum gikku boɗɗum jogaki ñamande yo ɓaayi to cikenan ñamande nde nde o tokkata to wonno yoɓira kenan to nde ɗum tokkatama nde to hayre wajibi a yoɓande amma to ɗum kuuɗe goɗɗe ɗe leyfi hakkunde mako e jeymi ko to o tuubi to Allah yafantumo to ko hani bo o waɗa annabi sallallahu alaihi wasallam waddi sayyi'atul hasanati wa khaliqin nasi bi khulqin hasanin wato waddi sayyi'atul hasanati tamhuha ta huwi kuuɗe boɗe to ɗe goggay kuuɗe ɗen ton ɗe mboɗaɗe neɗɗo huuno to hanjum bo wa khaliqin nasi bi khulqin hasanin nden bo laatoɗa wato a waɗi gikku boɗɗum hakkunde ma e yimɓe a huude maɓɓe kuugal ɓooshingal bongal hakkunde ma e jomirawo to ta waɗi noon to kadi a wo'ini ɗum ko saali afallahu amma salafa sai Allah yafanuma ɗum ko saali to ɗo hanjum wonta ko hani neɗɗo fu nana to huyno kuuɗe kalluɗe tuuba Allah bo jaɓa tuuba Allah inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum jomirawo ceni ɗo darata ma'ana kaya neɗɗo ɓorni ko mota o ngabbi ko wuro o walata a'a Allah darata ɗon hanum jomirawo ko darata o darata bo ɓandu mako ay o boɗɗo o danejo o woodi ngarol o woodi ɗume a'a Allah wala ko wanni ɗum en ɗon o tekkuɗo a'a o noyi wala ko walli Allah ɗin ɗon
yalla jomirawo ceni ko darata ni daray ɗum ko nder ɓernde mako to nde wonde nden laati bo oɗon ɗon huwa ma'ana ɓernde nden ko nde umrimo boɗɗum to alhamdulillah o laatake neɗɗo mo Allah yiɗi mo Allah bo warjiranto kayru to ɗum hanjum wonta ko hani o huwa hanko kuwaynoɗo kuuɗe ɗe mboɗa nam to Allah rene to en gartini e dow haala tunda a wi'i haala gikku boɗɗum neɗɗo wallita e ummatore waɗayni kuuɗe boɗɗe to en garti e dow haala wallinde ɗo yiki nda ba joni ɗo yene ɗum gonduɗen joni woɓɓe fuu ngala ko ñaama nda rumi woɓɓe ngala ngooba ko toɓɓana gese mumen woɓɓe ngala no ndemira ɗum ma to iri wallinde nde hani iri maɓɓe bo ɓe gaɗane e marɓe sembe to alhamdulillahi ko hani wato talaka waɗane musamman e lokaci ngel gonɗen joni ngel saɗirma rayuwa saɗi komi saɗi to ngel ko hani gaɗen wato ɗum waɗani ɓe Allah ɓili ma'ana ƴettiɓe inna Allah fadala ba'dukum ala ba'din fi rizqi jomirawo ceni ɗo wi'i nane ma wato o ƴefti woɓɓe e dow woɓɓe woni jawdi to jawdi bo to neɗɗo hokkama ndi ko ɗum yiɗi wallita mo les muɗum yurmina mo wato mo wala abin shi to Allah waɗi neɗɗo woodi ndara talaka en to wawa tokki buhu hokka ɓe to reta hokka ɓe to ma kanoje ngam fewnana ɓe wato saɗir mo gondaka ka ngam nin noon wadday jomirawo ceniɗo enen bo ma'ana yurmina en yofana en jonde jaam yofana en ndiyam ɗam baraka na ndiyam toɓo jam wula amfani ko faɗɗam ɗum waka wojuki to yurminki kin hanki watta jomirawo bo yurmina ngam o wi'i ka e hadisiwol irhamu mon fil ardi yarhamukum mon fis sama to on jurmini talaka en wonɓe les moɗon to Allah bo sey yurmina on na iri no ɓe ceede men Allah hoyno woɓɓe gontiri joni neɗɗo o soodi kaya ka ɗon jooɗi e sito oɗon reni ka ɓedda ceede o soraka ɗum abinci bo sa ɗum haramum ma gaba ɗaya a ko hani to ma ɗum ɗon soda misali ba o woodi masardi buhu ɗum soradi 20,000 to sai wiyata talaka en gadda 17,000 ay Allah hokkimo ɗi Allah bo sai nawa e darki garol ba ko goɗɗum a windani hoddirani mo jarrabawa hokkimo ceede dara bo non waɗata ngam majum ɓe ceede useni ɗum wallita talaka en woɓɓe ta daari goɗɗo nder gaway o daya gaway maɓɓe ɗo jonɗo goɗɗo juuli layha heɓayi hirsi ko jakarari kajo layhari to hanko bo o hirsi abinnan gaari ngeeluba a jawɗi o ñaama ko yiɗi bashi mako noon ɓe wurti talaka en bo ton gondi e damuwa to ɗum na ɗum deydey neɗɗo layho deydey ko hani layho do ala layfi no sallama layhake layhari muɗum sai o wi ɗum wadda ngoori sabbo en gaddi ngoori hayri bo o layhini sai o wi to ndi bo ndimo layhaki fu to ashe kenan nden bo ɗum wi layhaka to ɗum waɗi ka misali to kusel ngel nder pamaru ngel hende geɓe tati yeɓre wore o nazza wuro mako yeɓre wore hokka maraya en yeɓre wore hokka miskine en to irimaji kewtawa wato ihsanu han yimɓe gaɗana yimɓe hanji jomirawo yiɗi noon ɗum wadda e bo ma'ana wato o yofana en komi hoyanana en laato en ko toriɗen fuu Allah jabanto en amma laatimo ceede jogake wato laamiɓe jogake to talaka kam kadi ay masifa kan hewti no hewti nden bo to ndaren faɓe ceede sosai a woodi ay jomirawo ceni o wi'i ene hojje misali wuro deedey kowa ñamna ko Allah wawni ɗum ko liyunfik zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfik mimma ataahu Allah to Allah hokkima jawdi deedey gurgodo to ta ndaaru on to marɗo ceede hanko deedey ko o huwi hanko ma hanjum Allah ƴamtata mo an bo wata gila e gawe moɗon a waɗi bo tati goɗɗo bo a tabbitini hande o wala o ñamayi to yaha mudoje maɗa ko tati to heɓemo hande nden kam ko bo a jeego goɗɗe ko joyi dokkamo hanko ma o heɓa ko o ñama to nin noon an a waɗi imanu maɗa a wallitimo bo laatoto o nanay belɗum jomirawo bo nanay belɗum waɗante bo barka ngam sadaka hanka ndanima ka o sata jawdi sai dai ka ɓedda jawdi to gam majum useni ɗum wallita kowa ndaara dede e woni taway mo ɓuri to e gawe gonɗa a ndaaray ta ndaari keddoma goɗɗo a ɓuri ɗum to e luumo gonɗa goɗɗo luumo ɗum ngam dango jaari mum timmi e ɗum yiya e ɗum nana wonbo ɓe ceede ɗen daɓɓe eɓe jogiiɗe to ɗum wallahi masifa ɗum waddata heddi karshe to ɗum wari wonnaki ma talaka en ɓen to ɓe ɗuuɗi to dow ɓe ceede ɓe gattata o ceede ya kamata ɓe gaɗa tunani ɓe gaɗa lura ɓe tabbitina ɓe kiiso hisaki sosai no leddi ndi wontiri no woodi ɓe Allah hokki bawɗe coodaytaki goɗɗo ñamade mata hokka ɗum joni haka ñamenande halal seede a jaɓi woodi waɗoɓe ɗon coodontaki ndi dokkon gaɗon a winde ɓe jaɓa ndi to ɓe jaɓi ndi
an dokkiɓe to ɗon sore e luumo 20 soranoɓe noon to ƴaawi jaɓon ceede moɗon maro kaayi fu ɗum windi sharɗi nane ma nan ɗum watta ɗum yoɓa ngam talaka ɗum masaki o walli se ɗum sey to fañankima ceede to bo na noon heɓaki wato ko heɓato kam wala ba misali wato wallinde mi soda mo buhel go'o mo buhel ɗiɗi ɗum walla ɓe to ɗum heɓi abinci ɗum ɗum heɓake e leddi ndi fa ɗum heɓa dama amma muddin ɗum sakkini gomnati yo faayi gomnati ma bo en ɗon nodda ɗum hanum ma wallita ngam to ɗum wi sembe to way wala ma waɗi ba gomnati to amma to ɗo lim ɗum waɗa na ɗo wiya sey gomnati walliti aɓe ceede ɗen ma to ɓe balliti ɓe ustana gomnati ɗum kuugal majum ɗon nodda gomnati usani hanum ma musamman gomnati meɗen ɗum adalci gomnati Alhaji Mamadou Inu Yahaya ɗum tammiɗen o waɗana yimɓe rowani taki heɓaki amma hikka o wolwi dow taki heɓoto ngam majum usani ɗum noddamo hanko gomna meɗen gomna jihar Gombe mo adalci o wallita o yofataki ndi dawri ngam talaka heɓa no remira hanum bo ɗum ustanadi faraji bo no ɗum wata ɗum sodandi ɗum heɓi zamanji goɗɗi saliɗi ɗum yofitaki ndi ɗum nani belɗum mari to hanko bo en ɗon giya ɓuuri ko tawsayi ma hanjum waɗi ma o heɓi farin jini lokaci tuttukimo ɗum waɗi gorko e debbo mo ƙauye e mo birni mo ceede e mo talaka malamjo almajirijo kowa waɗi tuttumo ko waɗi ɗum ɗon tammanomo kayru ngam majum useni gomna min ɗon toro useni wallita hanum ma yofana en taki ndi no haaldi ndi soode leddi Gombe heɓa jawdi ɓesdo ngam majum hanjum toroto en useni gomnati wallita deidai wallutuki wato yofana en taki ciyaman en bo useni ɓe kula Allah rokkaɓe amana talaka hamɓe keddi e talaka hamɓe ma to ndi wari ndi hende to ɗan kasu en jara ceede ndi a soodai ndi wato ɗum dara riba har kal ɗum heɓata ñalɗe seɗɗa kal timmi kala wala bo barka alharamu lata duumu wa in damal latan fo ngam haram hanum denima wato ta heɓi ɗum ma ɗum tabbitata to bo na ɗum tabbiti ma to ɗum nafata neɗɗo fa e lahira gartenta bo sakkina jawdi rono ɓe donandi ɓe gaɗa ka wakki fijiji maɓɓe ko ɓe giɗi e maari to sey to laato hañum kam ndi nafayi ɗum e duniya maayi sakkini ndi nden bo yaha lahira bo nasta hiite modibbo a jarama Allah wardoro be kayru to toni on gejjutu taskaramji ɗi ɗo warana on iga kode radio international Abuja joni da Amadou Sukairajo taskani en andal ɗum gurdam andal ɗum gurdam heɗitoɓe kode radio international Abuja assalamu aleykum barka men e wakkatire nde barka men e ɗoɗogo fotta nde taskara ka andal ɗum gurdam taskara kamin mboyi waddango on kala wakkati fuu ngam andon kubaruji e kumpiti leɓaniɗi jahargal andal hande ma ban asaweje caaliɗe ɗum min dewɗirawo moɗon Ahmad Sukairaju mayelum banyo on jogani on labangal maka e nder taskara ka hande on keɗitan ragare hiiro ngomi wadino e ballo hoorejo jamiwa America nga Nigeria tawetenga ha ƴoola Alhaj Dr Aboubacar Abba Tahir keɗite hiiro ngon sobiraɓe maran haaje andugo ha fahin e ɗum ɓewe janginta ha jamiyawa ngal min godi huwoɓe janginoɓe e jangoɓe iga lesɗe feere feere ko towti 40 ɗe duniyaru wala yebre duniyaru nde wakkilaka ha jamiare American University nde Nigeria to ɗum lesɗe Europa fuuna e hirna wato Eastern West Europe fuuɗo ton to lesɗe America kanju kana kanjon ma juggam ngam hoore jamiare nden waɗi 16 jotta fuɗum America en to wodi professeur en moɗi ga America wala kerol wodi dinjo fannuwol kimiyya e fasaha ɗum goɗɗo lesdi Ireland ha lesɗe Ingila professeur Patrick Fay hoorejo yebre elto professeur Mouhamadou Ka ɗum goɗɗo lesdi Gambia wodi yimɓe Sierra Leone wodi yimɓe Ghana wodi yimɓe Cameroon masalan wona wodi professeur Matthias Fankam
goɗɗo Cameroon hedi South hanko on hoorejo yebre school wato fannol bi'etengol School of IT and Computing hedi yebre elto ande computer ji e ko nandi banon e ga hitande ujune 2006 wari jami'are nden ha jotta oɗo ton wodi bo professeur Charles Nche hanko bo Kamarujo o hanko on chairmanjo yebre elto ande mbawangu yite lamtarki wodi bo mo mi andi professeur Marcel hanko ɗo jangina lissafi ko noddote mathematics be turankore o newi hanko ma ha jonta oɗo ton an kam woodi yimɓe diga lesɗe duniyaru feere kay to ma yimɓe Nigeria on tan wonanno ton kana min yonta ɗum American University of Nigeria wala mo tawataki ha ton nonno fukaraɓe bo min godi fukaraɓe iga Kamaru ega lesdi Rwanda ega lesdi South Africa ega lesdi America ega lesdi Ingila ega lesdi India ega Sierra Leone ega Ghana wala ni to wala alarene ha fahin bana ha nokkuje goɗɗe yimɓe ɗon cinka ɓe mbi'a ɗuɗugo fukaraɓe ha suudu jangintedu ɗon haɗa janginowo hooru hakkilo mako no o famtiniraɓe ko hani ɓe pamta kadi jami'awa America nga Nigeria bo noyi nga wontiri bana yeru to en mbi en ƴaman ha suudu ndu fukaraɓe jangata fu ɗo tawe fukaraɓe noyi yeru dillango noyi onon bo on jogri ɗum alarene ɗum fo university America kam ha ɗi goni fo a duniyaru ɗum ɗuɗɗinta fukaraɓe ha suudu ngam fukaraɓe salata 30 yogo 35 to ni fukaraɓe sali nonnon ɓe jotti bana 40 yogo 50 to lattan dole suudu ndundu sellite sappaneji ɓe keɓa no gaseji jaa suudu wondu no gaseji jaa suudu wondu nun ɓe jange ngam ɓe giɗa ɗum ɓillana yaharde no jangirde woni to Allah rene to en lorti ɓawo seɗɗa iga ko jami'awa ngan tigga waɗugo hande to en daran walla to on banginan jaholi yeso ɗume nga heɓi waɗugo hande ko mbiyaton nda hande jami'awa nga heɓi jaholi yeso ko o hakkilo yimɓe nangata waɗugo jonta wakati nga fuɗɗa wala mo andinonga jonta bo wala e to nga anda nane min ɗon ɗo ɗaɓɓita fukaraɓe masin useni e usoko min ɗo tora yimɓe ngara nasta jonta bo min ɗo jooɗi ɓe ɗo ngara nane min ɗo ɗaɓɓita huwoɓe jonta bo min ɗon yiya yimɓe ɗo tefa no nastirta jami'are nden ɓe ɗon lenda min batakeji ɓe ɗo fiyana min wayaji e ko nandi banon min elti fukaraɓe waɗi goppal go'o ha 11 min meeɗay bo darnugo nden kala ko ɗume fu ɗo yalti nden kala jami'a fu e makarantaji bana secondary fu ɗo tefa ha hawtugo hoore be amin ngam ne kujeji maɓɓe malla bo kuuɗe maɓɓe ɓoosita kala garɗo yola fu to yiɗi iga lesdi yasi to yiɗi iga jiyaji feere ɗi Nigeria to yiɗi iga lamorde lesdi Abuja ko Lagos ɓe waran yola ngam hunde feere amma bako ɓe acca iworde maɓɓe ɓe mbi'an ɓe useni to a yahi yola ta timmunu ko a watta a yahay a yilli jami'are American University ngam nde feere komin mari komin kuwirta yimɓe kuwanta amin ɓe jangata fukaraɓe amin yaharde maɓɓe bolle maɓɓe ko nandi banon pat feere Allah rene on fuɗɗi jabago ƴamol am ngol mi tammi waddugo yeeso dow kare kutinirteɗe e noyi ko mbiyaton yimɓe hakkare kutinirteɗe e fukaraɓe kutinirta e ɗe modiɓɓe kutinirta ha nokkure nden noyi ɗum wontiri kanjum fu min wala gandude ha wakkere nden ngam woodi ko ɓe mbiyata internet mbawangu internet ɗum matotiro hawtindirgo yimɓe haɗo min miɗo
ha Nigeria amma jotta a lenda yam ɗerewol na waya fi ɗerewol on a lenda ha janadiri am nde handset sai ata wangi mi jangi mi fami ko anu wada sai mi jabe to kanjum internet ɗo diga ko jami'are nden omta duuɓi ko towti sappo min godi ɗum be mai bo ɗum eltirta kala ha nasti fu bo internet ɗo ɗon meɗai fasititta accata lestata dimbata dembata ha fahimder ƴamiɗi mi ƴamata ragareji to fukaraɓe jarama ha jami'a metenga Nigeria en andi saro en ɗon en ɓiɓɓe maɓɓe ɓe ɗon cotani ɓiɓɓe maɓɓe ɓe jiiɗi ɓe nana ɓiɓɓe man ɗo to ɓe jarama ɓe gonan nder ko mbiyeten benal nder aynol tabbitingol ɗume mbiyaton dow man minin kama taskaram amin ɓuran taskaram dental ɗum saroji hokkata ɓiɓɓe maɓɓe ngam ñam maɓɓe yar maɓɓe sur maɓɓe ɗanugo maɓɓe jangirde maɓɓe pijirle maɓɓe ganci maɓɓe e ko nandi ba noon pat min ɗo hakkilana ngam man min accata yebre woore min ɗoyla ngam noon saroji kam to ɓe gaddani amin fukaraɓe ɗo ni komin sawrata ɓe kota sare ɓe jaɓe mbala ɓe ɗano ha ɓe hara seni ta ɓe gejjita to ladan setini ɓe ɓumma ɓe juulo baɓɓo larene min getti sobiraɓe on paami hande hiro walla yewtere am hakkude am e hoorejo walla ballo hoorejo jami'a America nga Nigeria Alhaji Aboubacar Abba Tahir ha fahin mi lotana ha mako ngam o yecca en jami'a ngan kam ha nokkure nde nga woni e noy bo to goɗɗo yiɗi nastugo nga bo noy o nastata nga larene bisimilla jami'are nden ɗo la lamorde je Adamawa nder yola fombinankere lamorde lamiɗo Adamawa to toon jami'are America University nga Nigeria woni nden bo nga ɗo ha buwangal lamiɗo Zubairu to a nasti gallure yola hedi Jimeta to a sali gada coci a sali Carrefour wodi tummuga kosam mangani be korel ɗo fali mo andi mo andi wala fu andi Carrefour ɗo sai a forta a dillira funange to ɗon do buwangal lokan ngolon woni lamiɗo Zubairu aɗa dilla a salan jangirle secondary ji primary ji hawtijo hawtade Ribadu College e ko nandi ba non a yettata jami'are nden so to a sali l'hôpital ru mawndu ɓurdundu aji Adamawa fu ko noddete Federal Medical Center to a sali l'hôpital ruɗo ni to sai jami'aru American University of Nigeria ha hedi jungo nyamo so to a nastiri hedi Kamaru bo hedi Beka a sala Gurin a yotta Fufore ta acci Fufore ni to sai fattude mbamba fattude arandere nastugo yola diga fattude mbamba ni sai jami'are American University of Nigeria sai hedi jungo nano ha dow buwangal lamiɗo Zubairu sobiraɓe heɗitoɓe fuu e fuu ɗo taskara ka raggina dow darde kode radio international Abuja min derɗirawo moɗon Ahmad Sukairaju Mayelum Bagno jaɓɓititta e wi'ugo on fo moɗon fuu e fuu ɗo min gaddi ragare taskaramji ɗi min taski waddanki on hande dow darde moƴƴitinɗo taskaramji ɗi hin Ahmed Arab Aboubacar Azare semi Ibrahim Romodake oɗuɗo laɓangal taskaramji ɗin ɓiliɗi mbiyami on gonde e taskaramji kode radio international Abuja dow Facebook YouTube mbalen jam.